Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop lalandista e ɗo jam. Allah taw haray ɗo mi torike on senditane lan yewtere nde moƴƴa. Chaque fois mi aray mi wolana on goongaji an ɗi nun no yaltude. Mi wowluno min ni ɓay tun ɓe wi'i yo ɓe wakkilo dès le premier tour koye Mamadi Doumbouya gañu. Gentotoɗe ɗo ndaron. Andon non ko mi wowlanno on kon yiltitoɗe ka vidéo. Kala minuma ko mi wowlata ɗo. Miɗi renseigné to na laaɓa si mi wowlana on billahi. Jooni non on yiɗo ɓe inni Mamadi Doumbouya élu un mandat de 7 ans. Dès le premier tour o ko Mamadi Doumbouya. No mi wowlira non non chaque fois. Jama iwen hannde kadi ko sama kala. Ɗon anndi ko ɗum ɓuri hulɓinaade ko ɗaynugol hoore muɗum quoi. Hiɓe ɗaynude hoore maɓɓe. Jooni non ɗo suti nini no leydi meɗen ndin woni yaarde non. Yo Mamadi yalti wowla. Ɓay mo wowli ko gorko ko élu. Min d'ailleurs ko c'est la première fois han. Gila wiya Laggine wiya Laggine. Mi anndaa ko feƴƴi tan Sékou Touré ton piiji gon ton criminalité yagal makko ngal. Mais Mamadi oɗo kadi ko woni en kon hollude ɗo. Billahi no fuɗɗi ɓuri ɗum. Awa jama Laggine holo de. Mamadi o jooɗo tako o ƴommini. O ƴommini. Quelqu'un qui n'est ni légal. Un non élu veut coûte que coûte pour enterrer la démocratie, pour enterrer, pour mettre un terme définitif à l'UFDG. Et alors que ça, ça ne marchera pas. Ok? Voilà. Le CNRD nous a trouvés au terrain. Donc, ɓe arata ɗo, ɓe faminana en ɓe ƴet. C'est-à-dire, andi en fof ɓe ɗo mi wowla e safa. Min ni, Mamadi, so yi o wi qu'il fera tout pour ne pas commettre les erreurs du passé. Ɗum andi kan haala makko ko firi. O wawata hande kadi, o fillitotako, c'est-à-dire ɓe répétata ko Sékou Ba ƴetti ko laamu joni Alpha Condé. Ɓe waɗitata ɗum kamɓe. Ko ɗum woni on erreur mo Sékou Ba waɗuno e wiye maɓɓe. Joni non ɗum suti Mamadi no ɓe wonno naɓirde leni. Ndaare ɗo hande armée o. Ndaare ɗo hande problème. Parce que mi wowluno, si tawino oɗo Nabillahi Camara Bruxelles yaltano wowlu koko mon no, wallahi miɗa andi no woɓɓe yalteno wowla koko mon no wowla. Problème Bala e Idi Amin e Mamadi, ɗum ɗo fop no andi, e Dansa Kourouma, toujours e Ibrahima Khalil Condé, parce que ko ɓe ɗo. Bawure en wata en kontu ɓen no, ɓen no hiɓe ɗon d'abord pour servugol Doumbouya. Est-ce qu'on faami? Donc, iɗon andi jamais ɓe ɗo ɓe développata leydi meɗen ndi. Ko yimɓe aruɓe ɗo ciwloriɓe laamu ngun pinka, hande ɓe miiji fi fittugol kala wolo gonga. Min d'ailleurs miɗo weltani e yimɓe, wono par exemple président Aliou Ba, parce que fiyon nu, o teddini hoore makko, o jaɓali tawtude o l'injustice ɗo. O jaɓali accompagnugol ɓe, o du'anaki ɓe, o yaltali o inni kadi o militant ɓe makko ɓen vota mo. Si on yi ɓe nangi président Aliou Ba, parce que no laaɓuno, si tawi ko El Hadji Cellou Dalein to ɓe ano exclu ka fichier. Si tawi no président Aliou Ba yehino ɗi élection ji ɗo, no gasa président Cellou Dalein inna eno joni votane président Aliou Ba, au moins. Ɓe andi, ɓe alindi président Aliou Ba e président Cellou Dalein law. Ɓe alindi ɓe law. Donc leydi meɗen ndi, ko yimɓe clown ni nano jooɗi hoore no pina Guinée no huude ɓe kala ko ɓe faala. Sina ɗum ko huuɗino ɗo inni en cas de parjure, de lui faire rigueur de la loi. Ko huuɗi ɗon devant la haute juridiction de la Guinée. Ko Cour suprême. Ɓe ɗo ko honno ɓe wawirta innude? Mamadi, o woni élu un mandat de 7 ans, c'est-à-dire ɓe wowla on, ɓe ƴetta on fof ko duwa hikkinede yeeso, ɓe hawtinira fof muɗum, ɓe ronda jama, jama on ƴetti. Ɗiɗi penale hande maɓɓe ɗen. Ɓe sikkay ko Sékou Touré waɗi kon waɗay ɗo fewndo ɗo. Ça, c'est impossible. Leydi meɗen ndi, ko nini non ko mbam fuɗɗi. Leydi meɗen ndi ko nini jippiro ngon fuɗɗi. Hay e goto hulanta Doumbouya. Hay e goto hulata. Billahi Mamadi Doumbouya o iway ko laamu, o iway no iwrata o mi iway ko laamu. Ennemi Mamadi Doumbouya ko jungo makko ñaamo woni. Ennemi Mamadi Doumbouya no huɓiti mo. Ɓay tun men conseil mo jaɓali. Ɓay tun men yetike mo jaɓali. Les lourdes responsabilités qui lui attendent. Quand il sera devant la juridiction internationale Mamadi Doumbouya, ko nden ñande mi habboto ma. Ha. Mais ce qui reste clair, Doumbouya, les coups d'envoi arrivent à Conakry. A wata arde ɗo ciwlorɗa laamu ngu pinka joɗɗa huwa Guinée ngo fala sikka a wonay kadi élu mandat de 7 ans. Ɗum ko fenande ma non. Min jaɓanta ɗum hay e goto. Eɗon nanandila. Hooloɗe e hoɗo ɗon leydi meɗen ndi hettoto ko neɓa kadi. Hare jama fof no tora wallingo ndi mbuɗi ko landa kon, parce que ɗon andi programme disposition ji buy no wodi hande. Fuu nde wata yaade e ɓa mbuɗi. Jama fof no tora yawgol wallina participa o cagnotte mbuɗi. Participer e cagnotte mon. Hara on fankali tun. Heɗo ɗon men. Ndaron ko min huwata ɓe, ko min huway ɓe. C'est-à-dire, Alaji Sellu yeeti ka ɓe inni, il n'y a plus de place pour l'hésitation. Donc, nane kan haala maɓɓe ɗon. Jogito ɗon, faamu, anno ko président Cellou Dalein woni ɗon. Mbeɗa anndi ko ɗon respecti ɓe, parce que ɓe inni ɗo wata gooto voto e jama on votaali. Kono kamɓe ɓe waawirta innoyde ɗo Mamadi élu dès le premier tour. Ko ɗum ɓe miiji non. Ko ni feƴƴiri ka référendum. E ngal ɗo kadi e suti. Ɗin suti. Jama on fop wowlanano, ɓe inni wata on participe o mascarade électoral o. O ɓe inni no on annda, woɓɓe yawu tun fii faale yawgol. Na ɗo no anndi kombo déclaré te ɗo vainqueur o élection feƴƴo ɗo maɓɓe ɗo. Mais jamais de la vie ɓe wowlaali goonga. Ɓe wowlata, Dumbuya wowlata goonga. Dumbuya e yaadiiɓe makko fof ko yimɓe fenooji, ɓe wowlata goonga jamais de la vie. Neɗɗo sina ɗum wuɗiɗo, ke ni lui, wuɗiɗo ko yeeso aduna Allah, wuɗiɗo yeeso Cour suprême, wuɗiɗo prometi Guinée ini janfata ko si on janfike. Wona o constitution taillé sur mesure o respectata. Wallahi o wonata ɗi settañi, billazi nafsi biyadi, Mamadi wonata ɗi settañi kala. Mamadi, si mi yeetike on nini, si mi yeetike on, Mamadi ɗo, no waawi wonde janngo o tawatama ko pouvoir, hara ko menen woni sabu ittugol moɗum, no hooli ɗum. Y a pas de problème. On hiira ce qui reste clair, on hiira gite moɗon en ko neɓa. Billahi, parce que miɗo felliti an, ko mi tippi ɗon, miɗo felliti kadi ko mon ko wolde kadi. Ah, on nisana, on faamaali.